Sa leli mo ɗaanu. Min de ham baaba galle, min mbaɗa yaa kurtun kono hannde ɓanndam du maayi, maayi ni kurtun. A yiɗa yaade. A yiɗa yaade. Hay min mbiɗa jahaani. Oui. Mi yemma, sabu ka ñaanti mo yemma. Min de wadde mboɗo foti wadde yaade mi ƴeewoya. Wona bol puyɗo. Min de kam ɓernam de muusi baaba galle. Mbimami. Wadde mi yaha kurtun tan. Sa leli mo ɗaano, sa wottima, hirtima, ya haar. Ɗum ko bonne puyɗe. Kono Ibrahima, jaafuɗa, jaafuɗa. Min hannde won noon mi yahanno ko daw. Hammi seeɗa. Jaafuɗa, jaafuɗa, wona haalay dara. Mi haala kay, boni mema haalta, hol joni hol sohla. Mam fewnit. Aɗa anndi, Allah watti en, en hannde 5 heures, oɗon ko jonte dara, mi haalni. Inchallah, inchallah. Mi haalni, sabu onon ko mon kono muusi a ɓuuri. Inchallah, mo yaltu janngo. Ɗum fof kaalis ɗum penta ha fewa, ɗum golle. Wallahi, kay. Ne woodi, ne woodi. Inchallah, mam fewnu ɗum. No jallo ɓe, wona yimɓe ko wallahi. E muñ tan ma gas. Ɓe wona yimɓe.